Baya. Hannde ko welo welo mawngo joɗɗum en ɗo. Au fait, ko en fof yelinooɓe, Allah waɗi réalisé. Hannde, miɗo welti. Ko foti wonaa seeɗa. Ko tawi kon, a woni neene ɓiɓɓe am ɓe. Debbo mo mi yeli on, e woni ko aduna on, mi heɓiima honno. Hannde, goɗɗo ko welti o wiyata haɓɓeema, si naa ɗum min nene ɓe haɓɓa. Mais c'est avec un cœur ouvert que je te parle. Vraiment, vraiment, je suis fier de toi. Fii honno a woni neene ɓiɓɓe am ɓen hannde. C'est un souhait, ko siki ko huunde nde mi riiwunoo, nde mi jottonoo jemma, mi toro Allah, yo Allah réalise. Enfin, e alhamdulillah, rêve am o réalise. Donc, ko mi yewtitama ɗo seeɗa, mi ɓeyditantama, e ko wondigal ngal hannde kadi hakkunde men. Tu sais, même le prophète nous a rappelé que le meilleur d'entre vous, c'est le meilleur avec sa femme. Donc, on va apprendre à être meilleur. Ka partie ma wona meilleur envers. Moi aussi, je ferai de pareil. Ensemble, moƴƴinen couple men on, waɗen ko fof yiɗi kon. Mi ɓeyditanama kadi seeɗa. Ko mi ɓeyditantama ɗo, ko waɗaaji am ɗin ka nder foyer men. Goo a ɓun ɗum, si mi haalaniima ya waɗu ɗum ɗo, ko ya waɗu. Si mi inniima ya accu ɗum ɗo, ko ya accu. Ɗum ɗon, si a respecti ɗum ɗon e nder couple men, haray a waɗi ko welata lan kon. A waɗi ko ɓuttinta lan ɓernde nden. A waɗi fii no foyer men on moƴƴira. A nani, Baya? Awa, min kadi mi yewti ko mi yewtata kon. An kadi ɗa waawi yewtude lan. Parce que an kadi ɗa mari ni ko yewtaa lan. Ko mi wattanorta yila e nder foyer men. Parce que ko ɗum. Nani ko yewtuma kon. Min ɗo. Naam. Ko mi mari mi kon fof ma lan. Naam. Ko mi laatana, min ko mi ɗon mi woni faala. Hay so ko honnuuji ɗiɗo laaɓanoo lan, no miiɗi ɗum haalangol lan goonga kan. Ko ɗum ɗon mi faalaa hakkunde men. Mi nanii ko woni ɗon kon. Si Allaahu on jaɓi, ko yiɗaa kon fof mi waɗata. Si naa de ɓay ɗan anndi wonduɓe woo haɓe no ñiire ɗemngal haɓe. Si naa haray ɗum ɗon, kono si naa ɗum ɗon, si Allaahu on jaɓi, min ko ɗum wiyata ko mettata on ko ngal galle. Kala ko yiɗon lan mi waɗa, kala ko yamirɗon lan, ɗum ɗon mi waɗta. Si Allaahu on jaɓi, ɗum ɗon min mari ko mi haalana on. Ko mi mari kadi ko mi haalana on, on so yehi golle, ɗo e 18 heures on, ma fii ko suudu. Ɗum mari ko mi haalana on. Ok, ɗum ɗon wonta problème. Vu que ko jamba keso, je ferai tout possible de venir tôt, tu vois. E ɗum ɗon kadi wonaa problème, parce que, voilà, si mi yalti, je suis au travail. Après le travail, c'est la maison. Oh, min mi lanndaki on ko lutti kon. No anndi, des fois on tigi no hawrondira embouteillage e yimɓe ɗin. Tu vois? Embouteillage. Ko leer noon mbuujoton, so mbuuwi noon e leer on aray, aray. Donc, ɗum on. C'est pas grave. Ko maa toon woni ko noon. Et aujourd'hui, comme c'est la première venue, donc, des fois, mi haako balɗe, ça me fera plaisir. E yiyaa ko ɓen tan. Moƴƴan. O jooni no yaade ko. Mi anndaa si ko kile on ɗo ni. O kile on protégé ɗum to majji. Ko yaay. Mbiɗa jam, mbiɗa jam. Awo nani, mi arino ɗo kono an tawi on final arri e jooɗi ko salon mum ɗo. Jooni mi yalti ɗo. Na alaa toon? Alhamdulillah. Awo nani. Awa. No. Hari mi ndaarino ko chambre mum to. Naatino toon fewndo ko yawno ɗon jiiɗo subaka. Min no min kadi ɗayni jeyni jiiɗo subaka. Eyo, ko subaka ne. O dewgol ɗinnagol ɗo, ɗuman no dewgol ngol ɗo moƴƴo, jaangol ngol, jaangol ngol no ɗuman e wona yahay to seeɗa. Naa ko si ponki, Après, si imannoɗaa, immoɗaa nani. To yaltu bimbi subaka, subaka, law, law, law. Ɓuuɓol ngol no ɗuuɗi trop. Ay, ko gollugol mi faalani, wuppugol seeɗa mi faalani. Mi yeeyi noon mi tawaali ko noon ko ɗiɗi. Min noon mi nani mi habbo an arto mi lanndo. Eyo, conci an duunuɗi ɗi. Ko Macky Sall e tato mi marno ɗo tuuni koye ɗum le hanki, fayda mi miiluno koye ko naange mi fiɗi. Mi sowi mi fii ko valise. Ko ɗum ɗon tun mi marno ko tuuni, ko tuuni alaa. Ɗum nani, no gasa noon e juma on, mi jonna yon ɗo kattane o yan dane woy koye. Uppanoron mi nan e siraaɓo. Ko needi ne, ko needi few, ko needi, ko needi. Awa, mi weltike nani, sa'i mo mbali mi weltike. Na. Awa. A yaltay woni? Acci, acci. Mi yewtama mi haala. Hanndi, ça fait, mi nani mawɗo mum, jaɓani mawɗo mum, haray ko sa'i makko ko tooli. Anndi si 10 totti gooto, ɓe netto nokku. Aduna on no yaaji, kono no faaɗi ko fottete. A jeeɗi. Anndi aduna on ko jikke e sabuuji. Walla ɓeydan e sabuuji ɗi. Fewnana e laawi meɗɗi. Anndi hannde e yeeyo piiji ɗum. Kono mi yewtete haala hannde ɗo. Ɗalete mi ɗaynataama. Kono min on mi wi'ete, a heɓii sonnaajo tigi mo wonnoɗen ɗaɓɓude. Alhamdulillah. Tawi ko needi, ɓeewal, ganndal, hakkil, a heɓii on sonna. Hannde hannde ko metti heɓugol sonnaajo, ɗum o alaa needi. Miɗa jeyti. Ko metti heɓugol sonnaajo, e ko tawata a yahay ƴetta mo adda hara needi ndin no fanɗi. Maa ɗum, ɗuma ɗum no metti heɓude. Ko maa ndaara moƴƴa. Ko moƴƴi ɗon. Ko Allah honnay ma, ɗum naati ko maaɗa. Kono alaa ko mi sitanta ma. Kono a heɓi ɗum danko mo. Yurmondiro, wonɗo, waɗa doy. Ko an woni njano, ko an woni gorko on, ko an woni jom galleejo. Si a muññike, ay, moƴƴini mi torto ma muña. Jarna ɓeyngu ma ñande tini metti on landoɗaa mo ko welata mo e ko mettata mo. Mi yiɗa hannde dow nande kala hakkunde jogondiro. Yo Allah okkoron ko wuurata ɓaade, yo Allah heddinde e mon. On mari needi, on mari needi, on mari hakkille, on mari faamu. Jogo o dey, jogo mo dey, ɗum on tumbi en. Ella ala, baaba. Naam. Na riko wetuɗen. Ah, wetu. Wetu rita. Ah. Ko foti wona seeɗa. Ah. E ɗum ɗo ko min ɗo noon jewtude ɗum ɗo. Kono woni an onon tigi o wiyani hoore mum. E on hoolike. Ɗo ko mi wiyata ko alhamdulillah. Ɗum ɗo julɗo kala yeɗi. Saɗi makko. Heɓugol sonnaajo moƴƴuɗo. Ɗo ko dorotoɗen Allah, Allah yo continue ni. Haa ñande. Hara santaari. A yaade ko golle. Mi hewti. En kiikiiɗe nayi. Bonne journée. Merci. Bonne journée. Merci beaucoup. Salut les, tous les fans. Ok, bravo. Alors. Salut tous les noms que ton ami ici, de travail. Voilà. Mon fils. Merci beaucoup. Aɗon jeddi, kono ɓiɗɗa ɗum ni. Bunaya, hannde la moni. Ça fait hannde lan keɓi mettoyde, mi anndaa honno no hoɗalɗala. Honno nde meƴƴe? Hannde la yaltira yehi ka liyo. Hannde ka hanki, na bimbini. A yalti ka joray woni hanki, jamma o feƴƴiro ɗo. Miɗo yalti, miɗo yehi liyo, ɗa anndi gore ma ɓe. Hannde ko ɓen menace lan, alaa ko ɓe waɗa lan ka liyo. Liyo mo wowɗa anndu ɗo ko yata ɗo. On ɓoy ma. Koɗen ma jela maɓɓa. Kono a wowla, ko ɓe lamay ɓe tata, on ɓoy maɓɓe yeyma. Ɓe fof maɓɓe. Ɓe fof maɓɓe mi tawi ka liyo. Ɓe alaa hannde ko ɓe yaccira Allah. Ɓe fof ɓe yeyma? Ɓe fof maɓɓe. Kono waɗa, woni ko waɗa. Ko honɗum mi waɗi? Alani, ɓe dari ɓe yeyma. Ɓe tawi lan ko so ɗum. Ɓe ɓe nangi safe haalugol jiddira bande ɓe mi annda. Ari noon ko kamɓe woni wiide, ka ɓe wowla ɗum woni. Ko min tigi ɓe wiide. Parce que ɓe déplacé ko ɓe jooɗi ɗon, ɓe tawi lan ko jooɗi. Ɓe wonno haali ma ɓe, ɓe lima bande Guinée, ka ɓe wowla, ka ɓe wowla tuuti bande. Anndi wonaa ɗo haalanee ɗo mo majjata ko kanko. Jooni noon, min anndi ɗo e yewtere on fii laaɓa. Ka maɓɓe on mi géré. Jooni noon, kaka wonaa ko foti. Ari ɓe wulti bande Guinée, hokkiɗa haala, fota yeni de. Ɓe ɓe bande Guinée. Eɗen anndi de. Ɓe anndi ko sabu ma waɗi han mi anndi ɓe. Eh? Eyi, ɓe tawi lan joɗɗini beere an, si so an jooɗi, miɗo fiimude, miɗo yarde. Eh? Ko ɗum déplacé ko ɓe itta ɓe ko ɓe woni to ɓe ara ɓenna lan min ko ɓe jiddira bande Guinée, safi ko passe partout e kala. Ɗum ko min ɓe haalani, parce que ko min tun ɓe tawi lan jooɗi, lan jooɗi min tun ɓe yalti yan, anndi ñande mi yalti e wo ko VIP centenaire. Anndi si ɓe tan no jogii deftere a janngude ɓe wowno meɗɗataano ma. Tawi laaɓondira e woni. An ka nan mi nima yaaki fréquentugol ko liyew ñande o ñande. Hay sa yahay suuɗo mumen des fois. Janngo joɗɗa ɗum joɗɗugol bere. Ɗum yesanaaki. Kono anndi ɗum ko ittugol souci ka. Ittugol souci, kono faamo, na noon na ñande o ñande yaata ittugol souci. Feere ittata souci ɗo ñande o ñande yaata ala yiw. Ça fait ɗum ɗon ko ittangol goɗɗo koyewol, ça fait ko tata on tigi. Waajo ɗo ma, a jaɓay. Ko waajo ɗo ma, waajo ɗum. Kala ko yiɗi ma, ma ɗum mbiniri bere ma kayna ma jomme. Donc sa yi kay ɓari ɓe yima noon ko a bandi kine toon ko ala ɓe falani kadi yaade ɗum vidéo. Ɓe wowlirantama ɗum ɗon wala ko fii yawagol maɓɓe, ɓe lanani. Donc hay kamɓe ɓe hersanima jooni. Parce que mi yewta ɓe na ɗum fii c'est trop. On koy ko majjiti ɗum ne. Uytu ɗum ɗo sa jaɓi, a faami. Kamɓe noon ka toon mi géré ɓe yewte dakko ma mi uytu ɗum, a faami. Ɗum noon si tawi wolande mo. Bunaya, mi wawa kama ɗum nande min. Parce que ko ma mi waɗa bit sango, ko ma mi waɗa programme ji an ɗi, mi waɗa ɗi tranquille. Ñande ko waɗa programme ji ma, mais suuɗo, mais ɗum woɓɓe des fois, na ñande o ñande, a visa won. Ani ko waɗi sen, ma, ami tiragal makko minen de weddino de. Isen faama ɓe. Sabu an si, sa waɗi kala mi nana, min kasi waɗi kama nano ko. Kono Bunaya, a waɗi ta kala non ɗum minen. Te mi yaray, ɗum ɗo ça fait si mi yaraari hara mi wawata wonde tan. Et puis sani an waltini fifa yargol angol. An firungo mi yiɗa yew. Ko gore ma ɓe yawi lango ko ɗum ɗon wonde yew. Na fi ko mi yarta kon beere ma. Sabu ɗum noon, noon ɓe yawor ma. Jooni noon a wawa ɓe inde ɓe saran tranquille ka wawata. Ɗa wawi ni golle ɓe sele, kono min kala wani man kala, min kala wama wiide ya ɗum to quoi. Bunaya ta waajo lan ni. Si waji ma nan tan fuma. Mawɓe amen ko ronki ko na ngayta. Ok. Min ka ñande yanɗa ɗo e makkiru, wa yanna fen ko yama. Ɗum ko haaju ma no. An haalan tun gore maɓɓe woto ɓe yawala. Ɗum ko haaju ma no. Min hande ko ɓuri ko yarde ha hande ɗum dérange lan ko mon. Ɗum hay nemmina taran si ñeeri ɗo cinq bouteilles, 20 bouteilles ɗum dérange taran hoore nde. Hande a yani langi bak e makkiru. Ka hande a yani langi ɗuma. Si Allah. Haalan gore maɓɓe mi yettantaɓe ɗum. Mi hana ma, min e ɓeere nden ko han ñande. Heddi ɓen soyraaɓe ma ko ƴettunoɓe ko ɓunngel ɓe ñaamno. Ɓe ñaami ɓunngel ngo haa reedu ndun pamparan. Ɓaa ɓe waalike jemma. Ko pos waɗi. Yimɓe ɓen waɗu, nanu no waɗa pos. Ko ɗum lacciri ni, o kañaa ni, ɗum cobbal ni, ñaametaake ɗuɗɗine. Kamɓe noon ko o punngin ɓe ƴetti. Ɗum kadi hari ɓen ko pooli punngin ɓe noddaynooɓe. Ɓen woɓɓe ɓe sanna pooli punngin, woɓɓe wiya ɓe koto kaw pooli punngin. Hari ɓe rawnu ka? No, hari rawnu makko on, no rawni kono na haa ton, ko aade naareejo fembo, no yoodotono kadi. O yehi noon o ɗaɓɓi o punne, o ñaami. Ko ñaamanoo ɗen punneeje reendi saafi ɗum, ɓamɗi, ɗumanni dogini mo. Jemma waɗi pof. Ko ɗon ɓe ƴetti ɗon, ko ɗon fayda ka janngal huuɗi ɗon. Ɗum mi yiya ko piiji ɗum ko haqqil ɗum. Ɗumanni taaki fanni. Baben. Anki mi ko metti ka golle. Golle ton ɗo. Quel problème? Debbo yaade mum on hooli soom len. Mo mi ɓannitino, mo mi hoolino. Eyi. Mo mi yurminno, c'est que aru kay ni jande o alaa golle. Donc mi walliti mo heɓi poste ka entreprise ton. Tawi alaa ko waɗa. Ɓay ko sulmeeru simple yo ɓe. Sina détournugol min on somme ɗon. C'est que tigi tigi on, ɓay naa mi fenu baabi. Ɓay naa mi fenu. Mi hoolotaako debbo hannde tagge. Mi hoolotaako debbo hannde tagge. Debbo ko ɗum sina hara ko ɓeyngu ma. Hay si ko ɓeyngu am baaba. Hay si ko omo mi jombi rewga sunna e farilla ɗo. Mi hoolota. Hoolaaki hay ɓeyngu. Lan heɗi mo non. Mi yiɗay, kono wallahi mi hoolotaako baabi. O woyi, min ko ɗum ɗon mettitala. Wi o hoolaaki rewɓe goo yaasi. Ɓaa fayda debbo tun e leydi jananiri. Ɗum ɗon no laaɓani fof, sina wakkiliiɗo o, haray ko ban. Ko kala debbo. Mbiɗa jengi. Ko kala debbo. Kono ɓeyngu ma, sonnaajo ma on tigiri, ko nder galle ma. Hi? Sa wii a hoolaaki on ɗon, ɗum haray ko anngal hakkillo. A yaata jomboyaamo a hoolaaki. Addaama ko maaɗa waalodaa e on. Proseeji ma fof on annda. A wiya, vraiment, a ɗumannaaki. Y a pas de confiance envers les femmes. Inna an, a hoolaaki ɓeyngu ma, hein? Y a pas de confiance envers les femmes. Ɓeyngu ma a hooloto. Ɗum ko naa ko ɗumanni, leyɗa cato wiya lan, a hoolaaki ɓeyngu ma. Min sa wii lan o leeɗo, a hoolaaki ɓeyngu ma en sonkay jooni, jooni. Ɓeyngu ma wi'ay lan ɗa hooli mo. Ɓe yewtude tawi a hoolaaki ɓeyngu ma. Soobee e pagaaji. Ɓeyngu ma a hooloto mo. Baaben, baaben. Mi hoolaaki ɓeyngu am de. Mi hoolaaki hay o mo mi addi ɗo. Min na on de mi yiɗaa. Onon non si hawri hiɗon hoolii mo, haray mbaɗ. Kono min mi hoolaaki mo. Mi hoolotaako debbo hannde tagde. Mi ittata ɗum ɗon baaben. Fii honɗum? Ɗum ɗon ko sombo honɗum wiiɗaa la a hoolaaki ɓeyngu ma? Ko fii debbo no détourni on ko golle ma? Si debbo détourni on tan, ko onon woni ndaaraari mo addi o. Ok. Onon woni golliraari ñaamon on hakkille mon ɗen. Sinaa ɗum, debbo janano iwata, ko iwata aɗa naata e procès mon on, jiiɓindira procès on haa wujja on kaalisi. Maa ɗum bonna procès mon on, immo yiltito, waɗa retour. Ɗum ko waɗde recherche, après si ndaaro no nanngiro on. Hara ko ɗum ƴettata, hawtindira e ɓeyngu ma, wiya an sabu ɗum ɗon, hay ɓeyngu ma hoolaaki. Accu, non, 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 arrête, non, arrête, non, non, arrête, arrête, arrête. Moi, j'entends pas les mots là. Arrête. Retourne les mots, retourne les mots. Ɓe non mi haalno. Non, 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 ta wowlu fus, retourne les mots. Mi hoolaaki ɓe. Mi hoolaaki dey. Mi hoolaaki. Parce que ɗum neeɓi ko waɗi. Répète. So hannde mi répète le mot là. Je répète le mot. Anndi ko ɗum waɗata haa mi ñaaɗa. Anndi ko ɗum waɗata haa mi ñaaɗa. Ɗa waawi wiide a hoolaaki ɓeyngu ma, mais c'est l'un. Non, arrête. Yo accu. Yiɗaa sonkugol, yo accu. Ko Baaya mi wi'i. Baaya. Ok, quartier ɗo wonɗa? Ayi, ɗo ɗo. Fii ma weli lan moƴƴa. Naw. Non, wallahi fii ma weli lan moƴƴa non. Na non fii innugol aray ko ɗum fii ma sot goɗɗum goo, a weli lan moƴƴa non, wallahi. Sagan ko wotta lan ɗo hara ko enen ɗiɗo wonnoo neene goo. Fii Allah sa tawi a saltaako, fii Allah mettiima giɗo, fii Allah. A weli lan moƴƴa non, wallahi. Awa, mi nani ko wi'uɗon ko. Mi jaɓi. A jaɓi? Ɗum ɗo weli lan moƴƴa non. Ko yiɗɗo ma tun darnata ma haalana ma piiji goo ton. Ay, maɓɓe wondi? O, oye. Neeɓaali ko mi jomba, ko min e moodi am wondi e siraaɓe. Yaw, c'est bien, ɗo weli lan. Moodi ma ko ɗo woni? Ko menen woni. Wallahi, a weli lan moƴƴa non. Jooni, jonna numéro ma o. Après, mi noddude nden, hoytoya nden. Ka an min kan nan. Hara min kan de mi yahay ka nan wiya to min. Awa, numéro. Merci beaucoup. Woɗɗitaaki ɗo moƴƴa ne? Ii, ko ɓaawo ɗo, ko forage on jasaare ɗe ɗo balle. Ko takko ɗon men woni. Ok. Min kadi ko Lina mi innetee na? Awa, min ko Baay. Baay. Awa, merci beaucoup. Awa, njaaraama, albarka. Awa, merci na. Awa. Mi noddii ma seeɗa. Non, ɗo, c'est bien. Nangi. Hari jum buubu ko mi okkitiri. Ça fait moɓɓen hannde ɓe okkitiray haray jiwo koy ko buubu woni daari. Ça fait ko mi fuɗɗaaki waɗde fof. Pas problème. En faamondiray sella jooni. Non, ko weli lan few. Accata ma, accata fayda, accata nde, accata baali, accata nayi, accata kadi jatto, accata ɓe. Woy. E tuno, e pese no wondi e kabaru yimɓe. Yaɓanami ɗo, ɗo de hollani, billahi. O renndo makko laawol tawi o, parce que ala sokoto. Nana. Ɓe ndaara ko tewa. Eh, koy pay, koy no wondi e girdi, girdi yoɓɓe. Kude hande. Mete on ndiga no. Ko ɗum ɗo faama e ɗiɗi, o ke bullal kadi ɗum men. Kude Allah. Eh, ɗo noon boni, mi annda. Ɗum an. Eh, modibbo yo ben kirɗi ha ko. Ma yetti. Boni ɗo. Kirɗi ɗo kese woy ko o ɗum. O wonno ɗon ka. Kirɗi heɗe ɗo. Ɓille e ɗuma kala ɗo.